ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi baafata dingiraya fallimma kon waktu yoni ha to jombu ko ñoro kame masina ene jiya e gardini kabaruuji men lawol laggotoɓe hakkude Dakar e Lisbonne kene foto wonde 49 passeport woni ko tetta hena to leydi Mauritanie joom suudu hoorejo leydi ndi jillu muɗum walla mbiyana jonde hakkude makko ya jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacirgol laamu gam haɓade sukaɓe majjoɓe e nder leydi Mauritanie to leydi Mali toon to leydi Mali catala tambingala ko fate banggue haɓade jiilogol kanŋe taw koye mbadi ndi rewani lawol ɓe nangui kene foto wonde nogas e jeeɗiɗo chinois najo taw ko toon to diwan yam folila to leydi Guinée Conakry nelaɓe sedi yawo jettima toon kikiɗe hanke o ko hande ɓe puɗɗito golle mabɓe hakkude mabɓe e laamu transition leydi ndi to Côte d'Ivoire ko immeuble goto ɓerguiti kene foto wonde yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men toon to Abidjan kabaruuji men manawen ha toon to Niger Nigéria Comore Tchad Burkina Faso to Ligue Arabe joɗiɓe jondi men ko fate banggue caɗele Ukraine kami Russie ko toon mbattidoten kabaruuji meɗen musidɓe tedduɗe woto goɗɗe joni jaññoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe fulnage hirnage rewoy worgo sahale ɓaleri jam koy ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel tayya ko ha ko iwruko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel tayya ko ha ko moƴƴuko waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel tayya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dumnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude en ɗam yoga e haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngayde toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela taya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeetati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ha mbawon yebde taw ko jayde moɗon toon to YouTube ko musidɗo mon a Seydou Abouba jayde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ene ɓuura ɓattade on kala subaka kala kikiɗe ene wi on tan kala jiɗɗo jokkodirde e yewtere suudu men to Walfadjri ha e journal suudu men to Walfadjri kala mbatta ko 00 221 77 492 77 52 gandon yewtere suudu men toon to Walfadjri ko enen kala ndendi moni kala ene foti wadde hen doole mum e jungo mum e miijo mum e peeje mum kala ha tenti noon e nder guure mon e nokkuji mon kala ha e commune aji mon kala ko joguiɗen e nden ka ladde men pine men hakkude ndema e awa e gaynaka e fitram golle kala ko ɗum woni ko yewtere suudu men ari findina ndena e wallodirde e meɗen ɗum noon ko ballal ngal jinnoɗen dañde ko ɓooyi ha mbawen haalde yogay téléji ha ko wayno Walfadjri ɗum noon so heɓama moni kala ene foti wattude hen haqqille mum waɗa hen doole mum kam e miijoji e peeji mum kala ha oɗon émission wawa jogade gurdam timmuɗam taw eɗen gandi ko wurnata yewtere ko enen yaltata koye men nde tawno so tawi maayi kadi ene gasa kadi ma war ko heewi beele bojji ɗi kala ene natta kabaruuji men e ɗemngal pulaar gattaten koye ndeɗo hen sunare musde no feewi wonande imam goto to diwan Louga walla mbiyen to région mo Louga taw koye wuuro wiyetego Jobena Mbattara to noon tawi nder région mo Louga ko imama biyetenoɗo Dame Niang jaranoɗo duuɓi 60 ɗaccuɗo rewɓe tato kam tawa e nder juma mo julnanno omo warti toon woni omo yargui toon hoore makko sanga juulal nde ɓen juuloɓe gaari ko ɓen tigui mbawi teskade toon ha ɓandu makko ne welta caggal ɓe noddi dadiɓe ko ñande hankinde o wira toon to cuuɗi mabɓe Jobena Mbattara loskoji noon ene jokki e oɗon fanno caggal jillu mawɗo leydi Sénégal toon to Comore teddina toon teddungal payodingal no feewi caggal nde o sakti toon discours makko taw ko discours jokkere endam golle kame pinal ha yeyno hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala dañi sifde toon cifande jeeɗiɗi ko fate banggue jokkodiral hakkude Comore kame Sénégal ha tenti ko fate banggue jangde towde nde duuɗe jaabi hatirde e ko fati yoga e gueɗe dendaɗe gostodiral jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ha joni koto Sénégal keddoɗen gartaten koye jiitodiral hakkude maître Abdullaahi Wade gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ko noon kadi hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ɗum ko caggal nde mawɗo leydi Sénégal Macky Sall innirimo boowal hinde stade inniragal Abdullaahi Wade to jamñaje ɗum noon teskama guila nden ɗaytodiral ene ɓuura tan ɓettade hakkude yaadiɓe wonande PDS kono ne kadi e mawɗo leydi Sénégal tentini ɗum noon Doudou Wade e haalande mum caggal hanki o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall koko rumtinoɓe kono hande kamɓe kala ɓe jiitodiri gam teskede gam ɓattodiral hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ɗum noon jeeyi sababu fulɓe ne mbiya saɗa yiɗa yiɗiri seesa sa yiɗiri doole ne wawi nden yidde ya ha ɓooya wonta gañgu saɗa aña kadi añir seesa aɗa wawi anje ha ɓooya wonta yidde ɗum noon kala hen kene waɗe to banggue dawrugol yo wonde haqille mawɗo no feewi hande noon haqillaji kala ketti to Touba ha tenti noon e ɓen wiyeteɓe murid en ɗum noon ko ñalawma hande o gam yuɓɓinde maggal ngal ɓe gooyi mawninde kalñande nogase jeetati nduɗo hen lewru ɗum noon koɓe mbiyata kasu rajab noon ko mawninde ziyara siriña fallu kono kadi ko ñalawma ɓe korata kamɓe kala ñalawma kadi moɓe mbangoyto toon to juma mawɗo mo Touba duɗal jaabi hattirdingal Touba gongal hande e mahede ganduɗa koppreje jonɗe mbaɗa e muɗuma ko kabaru belɗo no feewi wonande khalifa murid o ɗum ko caggal ñalawma hanki o
nde heɓi kele kene fotto wonde batimaji jeegom parɗi hen taw ko mawɗi jaadude jamanu e ngal ɗon duɗal hannde ɗin batimaji ne mbawi fuɗɗade heblude yoga e ɓen sukaɓe taw ko janggoɓe toon taw kadi ganduɗa ko batimaji ɗi ganduɗa ko martaba tati ɗijo jaaduɗo e jamanu no fewi ganduɗa ngaalu mum kala so ƴeewam ma wonoy milliard uji jeegom pawɗi temedde 4 million ko préje france CFA e wiide biteɗo Mbaye Saar holliti ɗum ɗon Mbaye Saar holliti ɗum kono kadi o holliti cuuɗi ɗi kala e mawnude suudu kala ene wawi nawde kene fotto wonde capanɗe tati suka nde tawno en hen daaraji mawɗi no fewi jaaduɗe jamanu baɗɗi matériel uji men kala beele sukaɓe mbawa heblede to banggue jangde kame ɗemɗe ha e pine ha e gueɗe goɗɗe kala ha joni to Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha toon to gundam ha jon to Goudompo noon toonne woni toon ko caɗele mburu ñalawma hanki o ɓen wowɓe ƴakkude mburu nde pini kala jiyani fuuruji piyoji toon taw ko fuuruji machine ɗum noon ko caggal nde ɓen kolliti ma naw losol mburu ha buuɗi capanɗe 4 kono kadi finoɓe toon ɓe ɓurɓe hen hewde juuɗe mumen jettaki wawde sodde loccol ngol buuɗi capanɗe 4 caggal kaldigal hakkude maɓɓe gouverneur mo diwano ala kala ko famodira ni nandira hen caggal mum noon teskama mburuji kewɗi biyeteɗi taplappa ena woni mburu ɓakkere ne heewi iwde to banggue Guinée Bissau woni hen mburuji kadi guiwa to banggue Kolda ɗumne kadi jeeyi ko ɓuuri tampinde hofgo mabɓe hanki ala kala ɗo yeehi hen ha joni to Sénégal keddorɗen jiyanɗe kewɗe windiyankoɓe ɓulniyankoɓe to banggue jayndeli ene garta ha hande e sabbede wonande gouvernement kesso mo mawɗo leydi Sénégal teskade gila tan wo ardi ko fate banggue union africaine mo fonno toɓɗade hoorejo jagorɗe kono kadi e darorɗe lewru janggo ndo ya taw wona e darorɗe nduɗon lewru gouvernement kesso kay jogori toɗɗede taw ganduɗa ko gouvernement jogorɗo nannude hewɓe dawriyankoɓe gam teskede gila tan sumgoji mairie ji jawti oɗo saaha mawɗo leydi nan tan heela yitere ne heelira ɗum wonande ɗin landaji lundo caggal Bamba Fall ko maire mo Diourbel oɗo saaha noon teskede lundiɓe hewɓe hen o saaha ene tawta laamu ngo groupe Walfadjri ñaguima yaafo ene fewi ɗum noon ko caggal yewtere diine aka jamono hewde arde kala jamma alhamisa nden noon bisma toon ko imam Lamine Sall on imam Lamine Sall noon caggal nde o suuti konngudi makko woni hen konngudi noon dañi memde taw ganduɗa ko ɓen diine Isa yankoɓe ɓe kolliti hen noon mette mabɓe kono kadi oɗon saaha groupe Walfadjri yaltini konngudi mum gam hollirde wona ɗum woni fandare mum ñaguima yaafuy ɗin konngudi oɗon imama woni ɗi layi toon eɗen mbiya tan kala bismaɗo ni radio ni télé andu ko kalɗa yimɓeɓe kala ko hoddiɓe ha joni to Sénégal keddorɗen lawola laggotoɓe hakkude Dakar e Lisbonne kene fotto wonde nogas capanɗe 4 passeport woni ko tetta ɗum noon ko kongonajo goto biteɗo gayɗo caggal on noon woni laggu baɗo visa ji hakkude Dakar kame Portugal ɗum noon ko yidde hollirde yimɓe hewɓe yiɗɓe yaade toon kala ndewata koye makko hewɓe noon dokkimo haalisaji kewɗi no fewi taw kadi ganduɗa ko escroc puntowo woni hen kadi wi ɗumen koma jangga ɗemngal portugais ha mbaw woni hen kadi alay saago nandikino e tourisme en woni hen kadi alay saago wooda ko mbawi guila e golle ha e goɗɗuma to galle makko Nord Foire caggal nde tribunal parquet mo tribunal yamiri yo loska hen caggal noon galle makko toon tawa ken wona capanɗe 4 passeport ɗum ko Sénégal naaɓe jeyɗi ɗon passeport uji hen passeport uji 4 ko Guinée hen passeport uji 4 ko Congo hen passeport uji 6 ko Congo Brazzaville hen 3 ko Guinée Conakry hen 3 goɗɗi ko Guinée Bissau hen 3 goɗɗi jafuɗon ko Congo Kinshasa goto ko Guinée Bissau kono kanko on Congolais o wiyama tepa to leydi Sénégal ñawore nodditeɗe to banggue cour d'appel wonande dossier ji imam Aliou Badara Ndaw ko hande wonno dirtinama ha capantati lewru me ɗum ko caggal nde o tumano ko fati e banggue rendude e pelle ɗe ndewani lawola Sénégal ko fati banggue ñaw coronavirus kala subaka woy wadde jagorɗo
cellal ɓalli mo leydi Sénégal holliti ujunere e temedde tati e capanɗe joyi e tati neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko sappo e jeeɗiɗo neɗɗo hen goto ene andi dabɗo ɗum sappo e jeegomo anda rabɓe ɗumen hen sappo e ɗiɗo koye Dakar e hoore mum nayo heddiɓe koye région ngaji e nder leydi Sénégal jeenayo keeɓi cellal mumen yimɓe ɗiɗo ene tampi no fewi kene wona temedere e goho neɗɗo oɗo saaha ne keeɓa safara mumen e nder cuuɗi cafrirɗi leydi Sénégal. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji mon ne ɓura tan ɓattitade mon e kala saaha nde tawno humpitade ɓuri humpede to leydi Mauritanie paadena gonjom suudu hoorejo leydi Mauritanie woni Mariama bintu Alda hoorejo leydi ndi joom suudu mum yillima to jooɗorde jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ɗum noon ko yurnitade kala saaha sukaɓe majjoɓe nder leydi ndi walla tan sukaɓe yeebaɓe no fewi gila tan oɗo saaha nden kay kisala no watte ha tekkinire nde tawno jibinde ɓiɗɗo ha mawna seeɗa walla tan ha bifte walla majjirma ko hunde hamnide no fewi ɗum noon ne jeeya e gueɗe ɗe wo darani ɗum noon ko disodiral manggal no fewi tawtorede seteji timmuɗi oɗo saaha nden ka e kisal e nder ɗiɗon fannuji kala hoorejo leydi Mauritanie bismima subaka hannde altine o nelaɗo tedduɗo taw kadi nelimo ko hoorejo leydi Iran woni Ibrahima Raïsa o neli jagorɗo gueɗe caggal leydi makko ne wondi kadi sete timmuɗo jokkodiral hakkude leydi Iran kame leydi Mauritanie gila e toɓɓe kewɗe ko fate banggue kaldigal ha kene ɓuura sembolinde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Mauritanie keddorɗenam jagorɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie woni wuldu Cheikh Ahmed Ismaïla o dañi joɗodade ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Nouakchott nden jonde noon ko kaldigal wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taweteɓe toon to Ukraine gila e nden ka ha e kisal mabɓe ko wona ɗum ko kadi kaldigal caɗele oɗo saaha taweteɗe hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Russie kam e leydi Ukraine kono noon jagorɗo oɗon woni Ismaïla Cheikh jagorɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie kala wo holliti jokkodiral hakkude makko e nando makko jagorɗo mo leydi Maroc kañumne holliti oɗo saaha yimɓe mumen taweteɓe toon to leydi Ukraine maɓe ballodir kamɓe kala e laamu leydi Mauritanie taw koye ndiwowa ka leydi Maroc ha ɓen juukiɓe toon taw koɓe Mauritanie naɓe e Maroc naɓe kala mbawa iwde toon taw koye jaam e cellal e kisal kono kadi on jagorɗo mo leydi Maroc no hollitiri wonande jagorɗo leydi Mauritanie weeɓata neldude laana ndiwowa toon to Ukraine caggal laamu leydi Ukraine koko uddi kala weeye mum ha laaɓi so wona kay jomumen jaaha tan ha jettoyo keeri leyɗele hoddiɓe mabɓe ɗe ko wayno Pologne walla ko wayno leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa laana ndiwo ne wawi yettade toon jomumen mbawa faabede ɗum noon ko caggal balɗe tati wonande sukaɓe Mauritanie naɓe finoɓe toon to Ukraine caggal nde kolliti kulhuli mumen no fewi e caɗele ɗe guuri taw kadi guuri ko toon to leydi Ukraine ɓe kolliti yiddeɓe noon koɗo saaha nde leydi Mauritanie ɓurata wawde faabade ɓaɓe tawi keerol hakkude leydi Ukraine kame leydi Russie to nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Karakifa ne tawi woɗɗani leydi Russie no fewi ɓe kolliti balɗe tati hande ɓe jaltinani hoore bowala ko Allah tan andi no ɓe gurti kono kadi laamu leydi Mauritanie nani gulali mabɓe to Mauritanie jiilotoɗo kanŋe taw kadi koko tacci keerol leydi Mauritanie ha naate leydi Algérie kam woni naɗɗo e ɓundu kanŋe yaltina noon nelda ha to keerol leydi muɗum o mayani noon kono o gañima noon no fewi caggal ko ambulance goto société goto arnimo ɗon nayimo to Zouéra toɗo saaha o fuɗɗima hebde cellal makko to leydi Mauritanie keddorɗen joni gartaten koko fate banggue dawrugol to banggue dawrugol wonande landa wiyete ka landa wiyete ka islaha hanki ɓe juɓɓini campagne yewtere hakkude mabɓe sukaɓe ha tenteɓen sukaɓe janggoɓe ɗum noon ko yidde wurtinde e ɓattodirde sukaɓe landa kay andindeɓe oɗo saaha
landa ka ɗo yarata siftinde on ka ɗon landa ka ɗoftodirino e mawɗo leydi ndi woni asuwani sumgoji jawtuɗɗi taw ko landa ka ganduɗa darnaka hitande ujunnaji ɗi e tati kono kadi heeɓi récépissé muɗum licence muɗum hitande ujunnaji ɗi e jeeɗiɗi hitande ujunnaji ɗi sappo e jeeɗiɗi ɓe dañino sappo e jeetati ɓe dañino sarɗiyanke goto oɗo saaha noon yiddeɓe ko ɓeydude ndenka e kisal landa mabɓe ko wona ɗum konon landa laamu woni IPR mbaɗino hanki kañumen juɓɓini conférence mumen e kaldigal ko fate banggue yurnitade landa ka guila e juɓɓudi ha e ɓamtare mum kala e gueɗe jiilotoɗe e nder kaɗon landa noon dañi tigui haala dañi kadi woɗɓe toɗɗaɓe hen taw kadi ganduɗa koye gueɗe ɓurɗe wawde noftude ha ɓuura kadi wawde ƴellidde ha gueɗe kala ɓuura wawde yarude yeeso to leydi Mauritanie heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni défenseur Mohamed Ould Abdel Aziz ɓe kolliti ɓe porti plainte wonande juge Paul kalfinaɗo kala ko fati e rewindade mbuñaari duuɓi jawtuɗi to cour suprême ngam hollirde dossier ji ɗi on fewni ɗi kala ala hen dossier kala gonɗuɗo sengi wi to leydi Mauritanie Algérie noon hollitine heeɓi wonande rokkirde gaz lattuɗo Union européenne so tawi kay ala ko heddi so hakkude mabɓe Russie uddi ha laaɓi ngam heɓanade ɓe oɗon fannu ma en gartu ha to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woyi wadde e kala subaka so hollirde oɗo hen boros kikiɗe ɗo yarata e nder leydi ndi kala ujunere e temedde jeegomo capanɗe nayyo e goho woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko yimɓe tato yimɓe jeeyo keeɓi cellal mumen hay goto wasani fittandu muɗum. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kabaruuji men ɗemngal pulaar ne ɓuura ɓattade mon e kala saaha humpitade ɓuuri humpede sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena finoɓe to yeroso kañumen ne kolliti ɓeydogol ciment no feewi e nder diwan mabɓe oɗo saha sa yiiɗi mahde kay sa renaki tan warñat walla ni tampa no feewi caggal ton ciment wonno ko ujunnaje nogas nde yetti ɗon oɗo saha noon ujunnaje ɗiɗi goɗɗe ɓeydama hen yettima ujunnaje nogas e ɗiɗi ujunere kala ton ɗum noon ko caggal nde embargo yewa e nder leydi Mali kono ɓe teskima oɗo saha ɓeydugol ngol ne muusi no feewi ɓe erima noon laamu ngu nde wata wattude haqqillaji men ɓen yeeyoɓe ƴeewa so tawi ndeɗo hen fawre wona fawre tan tayade nde ɓe pawi yoga e ɗiɗon cogguji ɓe dutto kadi ɓe pawa ɗum e dow wiyede ko embargo to leydi Mali ha joni catal haɓatoɓe ko fate banggue gasri kanŋe ndi rewani lawol hakkude mabɓe jagorɗo gueɗe nder jagorɗo taaridi taw ko catal jagorɗo taaridi ɓe kolliti ɓe nangui kene fotta wonde nogas e jeeɗiɗo chinois hen joyo nanga koye nokkuji goɗɗi kono koye on fannu goto ɓe nanga koye nder diwan yam folila ɓe jiilo kanŋe taw koye mbaadi nde rewani lawol ala kala ɗo ɓe keeɓi hen yamirore ɓe mbiyama teɓ tawe juuɗe ɓen dadiɓe sumgoji tijjanoɗi ñalawma hanki nogas e jeeɗiɗi février laataki tene kadi ala kala date dokkaɗo mo jogori laatade ɗum noon siftinde ona gila tan wonande colonel Assimi Goïta folli lefollamu Ibrahim Boubacara Keïta rokka CEDEAO kame Union africaine kala dokkiri ko sappo e jeetati lewru yoɓe gardidi leydi ndi on saaha ɓe juɓɓina sumgoji gilde noon haɗo ala ko gasi ñalawma hanki o hewɓe ɗaminoma ha tendi to banggue leyɗele Europe ma leydi Mali dañ taw ganduɗa ko hoorejo leydi civil mo wona militaire ɗum noon laataki kono noon haɗo ɗo gonɗen laamu transition nana jokki laamu muɗuma laamu transition ne jokki laamu muma kono noon lundiyanke malinajo gurɗo to leydi Côte d'Ivoire biyeteɗo Ibrahima Camara o holliti caggal ñalawma hanki o sumgoji juɓɓina koɗo saaha o heptinta transition ko laamu leydi Mali hay seeɗa tene kadi o hollira ɓiɓɓe malinaɓe kala poti ko darade haɓade ɗiɗon fannuji ɗin konngodi noon wa yaltiniɗi ko gila toon to leydi Côte d'Ivoire nawgol wiro ngam jeeygu wiro eɗen gandi wiro ene jeeya e ko ƴellitta faggudu leydi Mali ɗum noon ko caggal nde ɓe nawanno ɗum to kaggulade woni port
mo Abidjan walla ni port mo Dakar ngol lawol non koko wayli kene fota wonde 57 camion taw kadi ko cersuɗi coton wiru ha teddi jogori ko nawde to kaggulade mo Conakry walla a Nouakchott yaltini ɗin konngudi noon ko jayde wiitede e Sahara jayde leydi Mauritanie to leydi Mali keddoɗen teskede guyka jawdi ne heewi e nder diwan gawo hewɓe kay joguinoɓe colte kewɗe hannde keddori ko cettakunal caggal kay sosoɓe nana tan bakki fetelaji ne jahani gujjoya nayyi ene konoya nayyi janani ɗum noon hollitama koye wuuro wiyetengo wuuro wiyetengo Tambangawu noon ko wuuro horejo jagoɗe leydi ndi woni Chokkela Mayga kono ɗo saaha dadiɓe taweteɓe hinde militaire kolliti ma daro hen darde tinde ha mbawa haɓade ɗeɗon gueɗe to Guinée Conakry yettima toon nelaɓe CEDEAO Jean-Claude Kassi Barou ne wondi kadi on nelaɗo CEDEAO ne wonde Mahamad Saleh ana difa joɗaniɗo kolaɗo kuɓal fedde gotago windere ɓen jettima gonde seti mumen toon to Conakry jaɓɓimamaɓe toon to bowal ngal Cheikhou Touré ñalawma hannde onon maɓe puɗɗo golle maɓɓe maɓe joɗoto e colonel Mamadi Doumbouya kono ne kadi e société civile kam e ɓen dawriyankoɓe kala gam yurnitade holde leydi Guinée jogori yuɓɓinde sumgoji kono ne kadi laamu transition ɓoyendi mum ha ɗo ala kala ko haala hen so en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en gartoy hen ko wona ɗum ko noon gila hanki dadiɓe hinde militaire e kala fannu nana kurli Conakry ha tekki kala ɗo miijiɗa e karfuraji mawɗi kala ɓen ɗon peŋi fetilaji mabɓe hanki jamma noon legal bamɓe to fuɗɗinoma wadde sukaɓe duppiton ponoje seeɗa kono laataki ɗum noon ko hebanade ñalawma hande 27 ɗum ko caggal nde laamu ngu holkiri wonande ɓen worɓe dawriyankoɓe liggotonoɓe e laamu leydi Guinée gila e laamuji ɓennuɗi kala tuumaɓe ne dirtini ngaluji walla ne jooɗi ni e jeeyi laamu ngu kala nde tottita ha laaɓa haade oɗo ñalawma yontude teskama noon subaka hande o 26 ndu lewru selludelen Diallo galle mum to disini tettama tottiri galle o kono ne kadi Sidia Touré kañumne tottiri galle mum nonne kadi ne jokki won e woɓɓe kala kono noon fitinaji ene coomi nder no feewi sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire derguitima toon moblu goto mo ganduɗa to Abidjan waɗi noon yimɓe jeeɗiɗo basiyana pittali mom on immeuble noon wo derguiti koye commune mo 13 ville e hoore mum ko toon wo derguiti kene fotto wonde jeeɗiɗi neɗɗo dañi faabede hen neɗɗo goto ene tampina feewi ne woni hakkude wurɓe maɓe 13 gañima hen gañande musde no feewi jeenayo mbasiyena pittali mumen teskede lewru mars hitande yawtunde immeuble goto kañumne derguitima toon derguitinoma toon to Cocody hakkene fotto wonde yimɓe jeenayo mbasiyen pittal men ko gueɗe teskade e kala saha ene heewi wadde e nder leydi Côte d'Ivoire to Niger kene fotto wonde nogas terrorisme en taw ko ɓen joguitiɓe armeji mbiyama teb e nder diwan difa ɗum noon koye ballal konin koɓe rendinɓe sembeji mumen ɓe mbiyata multinational ko ɓen mbawi fawde mabɓe jooɗi ɗon ɗo Niger oɗo saha holliti ma wat kaldigal hakkude mum e Boko Haram tene kadi ma ɗacciten heew beele jaam duumiɗo ne arta e nder diwan mabɓe goɗɗo to waɗi fitinaji taw koto Nigéria nogas e jeeɗiɗo neɗɗo fittande mum ittama taw koye guure tati taw ko jango waɗi gon jango ko iswaba woni l'organisation ɗum ɓe wiyeteɓe ɓeɗo hen groupe jihadiyankoɓe Al-Qaïda ko ɓen mbaɗi janguji mumen taw koye guure tati ɗen guure noon ko Sabongori ne wondi kadi wuro wiyetengo Kimbo Kame Mandara ene tawe e nder état mo Borno ɗen guure tati ko toon ɓe mbaɗi janguji mabɓe Comore ko lanel tokosel ndiowel ko ngel tigui yani nde ngel yani kene fotto wonde 14 neɗɗo guila tan aset wasi en fittandu mum ɓen nayo ɓen 14 gonno hen ɓen kala noon holliri jagorɗo yangaraw ɓe mbasi en pittali mabɓe tawɓe jinno ko taccude île goto taweteɗo e nder Comore hen ɗiɗo jeeya ko toon to Tanzanie to Tchad kaldigal hakkude laamu ngu kame rebelle disnama fonno wonde ko hanki toon to Qatar woni duha disnama kono happu mum suwa taw ƴettede holde ɓe potata kadi wattoyde kaldigal ɗum siftinde on ko caggal hitande yawtunde maayde Marshal Idrissa Déby Itno
gonnoɗo hoorejo leydi ndi laami leydi ndi kene fotto wonde duuɓi 30 ñande 19 avril hitande mayne de ko nden pelɓodiral bandungal hakkunde koninkoɓe leydi ndi kame rebel iwnoɓe to banggue libi koye nder nden fiyande o wasi fittan makko caggal noon nde ɓi ko biyeteɗo Mahamad Idrissa Déby itno ƴetti lefol laamu holliti ne jaaɓi kaldigal hakkude mum e rebel ngal kaldigal noon fonno wonde koto Qatar ñalawma hanki o a dirtinama rokkaɓe lebbi 12 jogorɓe yaade sumgoji ñande 10 lewru mai so tawi kay dirtinaka so tawi kadi dirtinama ko ɗum wonno kaldigal ne wawi dirtinede hay soko lawol gotol to Burkina Faso oɗo sa sudde jungo mum wonda ma jogoro leydi ndi jaam e kisal wonande président Paul Ayi Sandogo Dambi Ba ko hande fonno latade dirtinama noon ko gardiɗo cour constitutionnel leydi ndi ha ɗiɗi lewru mars woni ñalawma ɓawo janggo so jomiraɗo haaji ligue araba walla men ligue d'état araba hande batu mabɓe to cœur lamorgo leydi Égypte artude caɗele hande teskade hakkude Ukraine kame rési maɓe jaño hen ko fati e ɗen caɗele koyɗen caɗele guddirten kabaruuji men hakkude Russie kame Ukraine kaldigal ngal Poutine hollirno wonandema ngal laata comme no hankini ko hande seteji ɗiɗɗi kala jettima toon to Biélorussie ko toon to Kerol to ɓe jogori wadde ngal kaldigal hade ngal kaldigal noon wadde hoorejo leydi Ukraine erima konin koɓe leydi Russie ne jaltata leydi mum tene kadi ne goppata haare joƴƴina armeji ɗi mbasa ɗoftade konngol lamɗo men mo ganduɗa konngol mum wona konngol moƴƴol no feewi ko wona ɗum ko ñalawma hande battuɗo balɗe 5 kure e condi e bomboje kala ne mbeya e dow Ukraine hande noon ustima seeɗa ha ngal kaldigal gasa ko wonde kala sen keeɓi ko laaɓi e ngal ɗon kaldigal ma en garto hen siftinde on Poutine hollitino wonande Ukraine woto taccu didol boɗoyola faade to banggue Pologne woni noon faade to banggue OTAN woni faade to banggue Europe caggal noon nde ɓen mbasi ɗoftade ɗum ɓaaƴo men kala ko yidde nadde OTAN ɓattade wonande ɓen wiyeteɓe Occident en jeeyi sabab Poutine kañumne gam rende leydi muɗum holliti on alay saago arta so artani koko ittata on e lefol laamu ha laaɓa ko wona ɗum ko noon e nder ndeɗo hen no fiyande to kef yimɓe kala nana doga ene jaltane paayi toon to Pologne caggal nde wonno couvre feu ñalawma hande o hoyfinama ittama kono haɗani yimɓe hewɓe nana doga nden fiyande jeyde sababu hakkene foto wonde 350 neɗɗo mbasi en pittali mumen hen 14 ko sukkaɓe taw ɓen kala ko civil jamuren hen 14 ko sukkaɓe 1954 gañiɓe hen 160 ko sukkaɓe kamɓe kala noon hewɓe hen nana doga o saaha enen jalta leydi ndi ko wona ɗum ko noon Europe Allemagne France e hewɓe kala kame Italie guitti balle mawɗe no feewi gam neldude toon to Pologne wallude ɓen Ukraine naɓe dogɓe arde moltade toon ko wona ɗum ko noon bankaji kewɗi ɗi leydi Russie kala oɗo saaha jowama ko wona ɗum ko noon laaɗi diwoje ɗe leydi Russie jowama yoga e leyɗele Europe kam yoga e nokkuji kala nden ɗon haare noon ko haare jibinde caɗele hokkere mawde e nokkuji kala ko wona ɗum ko toon to Biélorussie hanki ɓe mbaɗino sumgoji ko fata banggue référendum bete maɓe jaɓa wonande armée nucléaire Russie naata leydi maɓɓe jooɗo toon walla ala ko hay wonde kala ko jaaɓi ko ma wi ele kam ɓuuri hewde hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno